Jamde sapoji ɗiɗi paysil macce pantati ɗo e haalirde RFI fulfulde heeɗiɓe on calminama bismillah mon e jonde kawruji ɗi. Boliba to Burkina Faso ko ujine ɓiɓɓi diwal Djibo jalti seppude hanki fandare nde ko woytade rafde nago nde tawno balɗe nayyi caggal jango waɗi toon kono pittali ma yani e maggo ko caggal ɗum noon ɓe juɓɓini seppo gam erade lanfade ngu nde yeccittoɓe keɗoɗen yoga e seedeɓe hoɗɓe e ngal diwal. Meti fa parti ko min jiiɗum no darguita sabu komin dimma min miila e ɗum waɗi donc ɗum mi kawno min ɗo ko président Ibrahima Traoré sino o wawi o ɓeyda ndena kon min jooɗo ga sino o wawa watta nokku fu no watta walla min pilo lawol heɓe min jalti sabu ɗum ɓuuri wodde hamin sabu komin jii ɗum no darguitami minen donc ɗum min kawi rokade sabu Allah walla mi sino wawi ni o ɓeyda sécurité o min jooɗo so wawade walla Allah min kawa yaltude ɗum ni mi kaaja saabe Allah e ruwaɗo amma min jokki o jamma min jokki o ñando waro o ndaara Djibo no yimini han wonde Djibo han fo tan sabu oya ɗum koye sabu min miñi famin dow mi taɓoya saabe Allah tawade ko taɓoya sabu tafi sambe. Nigeria laamu ngu fawi jukkoje suudu gollirɗo Amérique wiyetede Meta ko ndun huufi application Facebook e WhatsApp ɗen jukkoje ene tolni e million ngaji temeɗɗiɗi e nogas kalis dollar saabi ɗum noon ko yolde hakkeji hutortoɓe ɓe e ko yowti e rendi kabaruji ɓen wonande hilifaɓe Nigeria ɗum ko caggal tefor nde ɓe mbaɗi e on fanno hakkude hitande ujuna ɗiɗi e nogas e goho ha hitande ujuna ɗiɗi e nogas e tati eɓe tuumi Meta tumnade e doole mum e hutorade kabaruji ɓiɓɓe Nigeria. Mali seydeji ene jokki caggal sankare o koɗowo lolluɗo tumani jabate cankiɗo aljuma wirna hanki kikiɗe to bamulle Amdallahi nder Bamako gila kabaru ustare makko yani noon dilloɓe e musique foof ene goni e sunare nalankoɓe Afrique en goya duttogol neɗɗo moƴƴo gollanɗo finatawa gandaɗo e nder windere nde ko temedde ɓiɓɓe guinenaɓe potti hanki to fari gam nottitade e rango cate tiɗɗe leydi ndi e ɗen cate noon ene tawa hen landaji politique mawɗi wondude e pelle guinenaɓe wurɓe bawal leydi seppo mabɓe ngo ko gam waytade jogogal laamu Mamadi Doumbouya horijo lamfade ngu yimɓeɓe gaari e kewal wonande yuɓɓinɓe ngo seppo ɗum waɗi ko e ballal pelle société civile e ballal kadi député France najo Aurélien Saint-Toul joguiɗo kumpital FNDC France nantini ma seppoji goɗɗi mbaɗe to Belgique, États-Unis et to Guinée. Kabruji bawal Afrique Israël caggal fiyande to port Odeida mo Yemen kono Israël nantini falade missile gomoriɗo toon leydi ɗiɗe ɗe ene poti yoftodirde ɗi ñanguji ene hula noon nde hari wonta diwanire e saaha mo ganduɗa Hezbollah Liban e Israël ene mbaɗa piyande kettoɗen jangtore e Fadi Massi. hande subaka kono Israel holliti wonde ɓe nangi misil goto iwiɗo Yemen panoɗo e dow mabbe ɗum waɗi ko waktuji caggal nde Israel yani e dow tufde Odeida mo Yemen ha yimɓe tato mbasi pittali mumen yimɓe 87 mbarmi e biyol jayne badinde rebeleɓe uti mo Yemen. Nde ɗum waɗi nde Benjamin Netanyahu hoorejo leydi Israel holliti wonde maɓe daran hoore mabbe e kala feere rebeleɓe uti e bange mabbe ɓe kulliti wonde e kala ko ɓe mbaɗa maɓe jofto ɗum noon hulbini Hezbollah huli ko haare mum e Israel mema leyde koddiɗe ɗe sabu piyande mbaɗi kadi hakkude Israel e Liban nder Palestine kam hunde nde daraki faabatoɓe ɓe kolliti wonde yimɓe 24 mbasi pittali mumen caggal piyande Israel e dow leydi ndi. ende jonde capanɗe jeegom ɓeere yilirde UNESCO fedde tamminde ndunu windere fuɗɗima hannde to New Delhi lamurgo leydi ndi ma nde yaha capantati goo lewru ndu gonɗen ndu nde yilirde noon ma ƴewtino nokkuje no gasi jeetati cariɗe e nder windere nde hen joyi goni ko e nder Afrique ɗum ko gam andude holɗe e majji woni nantinede e ndunu windere ngu UNESCO heftini dawlaji dentude Amérique Donald Trump yuɓɓini potital mum politique gadingal caggal etare wargo nde o wurno ko ina won hande yontere e saaha mo ganduɗa rondir makko Joe Biden ene joñi saabu wondude e rafi coronavirus hettiyankoɓe tedduɓe ko ɗum tongunoɗen e kabaruji on jarama e kettugol.
coftal ɓallimen Aissatou Ly tedduɓe on calminama kankone Boliba o yettama on jaɓɓama yewtere mon coftal ɓalli men kawgel Copa America e Euro timmigila alet ƴaɓɓine nde ɗe jonte fof noon yarhamkallah min kalano haala majjum e banggue Copa o Argentine heeɓi desewal ngal walla mi jaafoɗon mbeɗa wiya Arouna yarhamukallah hami fuujima emin kalanno haala majjum Copa noon eɗen mbawi wiide ko Argentine heeɓi desewal ngal e banggue Euro ko Espagne heeɓi woni yonti noon kiisoɗen ɗe poccite ɗiɗi holno jiruɗon kawodire ɗe mate ɗo pannoɗon ɗe ɗiɗi on tawiɓe ɗon hol nimse mon e darde kippuji ɗi ha e fettoɓe eltoɓe e ñawoɓe ko wona ɗum ma en kal ko haɓɓodi e fijoji mawɗi adunaru ko innirte JO Jeux olympiques ko aljumande ɗo ɗe puɗɗata to Paris hol jikke pawɗon e fijoɓe Afrique naɓe so yiɗi hen tedduɓe men kal haala sippiro hakkunde Balla Gaye 2 e Tapha Tine ko ɗum woni toɓɓe men ɗum noon on mbiyama bisimilla no gowɗen wadde kala saaha ko jowtude heɗɓe e karallagal ngal Sara Doumbouya e Malang Sonko beltanama bismade kadi yaadiɓe men e nde yewtere omon moosa tan gila nane usuko mosara ko jeynaw ande suuji ko ma seede faami ko mosanmi ko Seydi Sow a salminama en calmini bandiraɓe hettoɓe fof mbiye bisimilla mabɓe hande a weltima koye ma gadorimi haadi ceerno Arouna Déme Seydi Déme anne bisimilla ma calminama Aissatou hettiɓe calminama kañum ka ewa hande noon eɗen jaɓɓo gollidiɗo men ko kaɗo e nde yewtere Moussa Oumar Bari sehil mum Aïcha Sow a salminama a salminama Aissatou Ly heeɗiɓe ɓe calminama ɓe gondinen e nder suudu ndu kadi calminama ewa Seydi Bari anne a bismama ko adi noon ko hokkude on kabaru ko yoyti alet hande de e kawodiral hakkunde jiɗɗal Sénégal fettoɓe bal takko maayo mbaddi e Guinée ko yoyti éliminatoire kawgel kan hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi baɗo to Égypte ko Sénégal noon heeɓi kaw e dow Guinée ɓe loggi jeenayyi e Guinée kañum heeɓi tan ko tati ewa joni en garati haala Copa e Euro ɗe poccite timmi gila alet en kaali ɗum holko woni yande mon hen heeɗiɓe Ousseyni Tall goto e heeɗiyankoɓe coftal ɓalli men addi yande mum keɗoɗen beela mawɗam ko heɓuɗen Euro Copa America e équipe aji ɗi ɓurnuɗen ɗaminaji Espagne kañum hooƴi desal Euro Copa America ko Argentine hooji oɗo Euro wonno no ɓurɗo marquede mbadduji temedere e sappo e jeeɗiɗi ɗum wonno ko markale oɗo Euro heeɓi beela mawɗam ɗo e Lamine Yamal to heeɓi latade meilleur joueur de Euro joueur mo Espagne hokkama meilleur victeur Rodri hokkama meilleur joueur ko eɗen weltino oɗo Euro Espagne holliri hoore muɗum e ko labdi hen ɓe wawi fiide Croatie Italie no Allemagne équipe France fa hande ɓe yeehi final ɓe fi ɗum wonono Angleterre e vraiment Espagne ko meilleur club e wakkati mo wonɗen hande o ko bawɗe mabɓe hokki ɓe dewsa ngam woɓe jogoro jaam sen warte e oɗo Copa America Argentine kañum e Colombie hakkude mabɓe e musino no fewi Lionel Messi e yaltino e ha Argentine ittini jikke muɗum e heɓude e desal ngal ka Allah waɗi e dernier minute e Lautaro Martinez heeɓi e mbaddu gotu marki hen e Argentine wawi e ƴettude desal ngal e Colombie ni kañum fiɗi football o no fewi oɗo Copa America en yiya ella fo e makko ko juuɗe no manki hen tan équipe Brésil o eɓe ɓeyda wakkilaɗo ɓe tewata entraîneur goɗɗo eɓe change ɗum wonono e football mabɓe wonde joni classement mondial ɓe warti fa 5e place wona Brésil andanoɗo wonɗon hande Ousseyni Tall heeɗiyanke refi fulfulde yewtere coftal ɓalli men o yettama kadi o salminama mataw wonno to noon ene heewi hendu seeɗa Ousseyni saɗa watta vocal uji ma ɗi fewnuɗi haaɗi moƴƴe ndeni tinno saabi Allah mi ɗum ɗinamo seeɗa wonno ko kewɗo toñdemi andinde tan o wi wonde Lamine Yamal hokka meilleur joueur ɗum woni ɓurɗo wawde fettude kono wona mbiɗa sikki wona kanko meilleur jeune joueur
ma raw ko Rodri kañum heɓi ngal desewal meilleur joueur Lamine Yamal kadi heɓi loggol ɓurgol yorde e ko euro noon Ouseyni a yettama artude tan e ko haali ko mataw en gadorto euro haden faade COPA o e banggue hiiso hande noon mbiɗen ko top e flop holko ɓuuri mantinade ko teskiɗen ko ganduɗa ene yooɗi eɗen mbawi nangude ɗum kam ko golle payodinne e ko ganduɗa eɗen mbawi wiide ko ellaji gadortomi ko sohna Dieynaba hande ko an gadortomi Aruna accumo ko ɗon ko mbiɗa ko top e flop mi adoro top o min kam ne euro ko min dañani hen bettere noon no guilde ne fuɗɗoto noon mbino ko Espagne ɓurnomi wattude yaha fuɗɗi ha compétition o fuɗɗi kam hakkille men e wonno e Espagne fewi hayso woni haade mum fuɗɗade ne wonno kippuji hakkille ma ne wonno mais so fuɗɗima tan ha hakkille ma arate wonno kipp Espagne par ce que kañum guila fuɗɗi ko kamɓe tan jogui mo ganduɗa ko lawol gotol ɓe kewani hen juumoje ɓe dañani caɗele e match uji mabɓe te ɓe kawri kippuji mawɗi Ouseyni haali ɗum ko wayno Croatie Italie France ɓen ɗon foof ɓe jaltini ɗumen kadi sa ƴeewi ko to banggue top Lamine Yamal min ko révélation ko mbiyata ko ne jeeya e bettuɓe mais e compétition par ce que ko suka kadi o ari o holdiri ko o woni hayso wonani meilleur joueur kam o woni meilleur jeune joueur o woni ɓurɗo famdude hayso woni ni kanko ɓurɗo hen jeeno ɓurɓe hen famdude kam kono omo wawno ni duuɓi sappo e jeeɗiɗi wadde Espagne kañum ƴetti ko desewal ngal kadi fettiyanko mum ɓeydima ɓuuri hen labtude sa ƴeewi Rodri a ƴeewi Olmo kamɓe foof ɓe kolliri koye mabɓe kam e on ɗon compétition a ƴeewi woni kippuji partenaire ko wayno France en ko wayno Angleterre en kañum foof kam jaari banggue français so yeehi ha woɗɗoy kam compétition mum ala no wayi to banggue flop yani hen ko gaññan France ko flop sabu min mbeɗe faranoɓe no feewi Aruna so tawi Espagne kañum kam taƴani goɗɗol ɗo fadanoɗo tawama ɗon France kañum hande heeɓi haaɗi tan ko ɗiɗaɓal timmal gila nden en jini en kaalino ɗum ɗo e kawdire gadane ɗe ɗum woni dawal garanal ngal phase de groupe aji ɗi France ko loggol gotol tan nanni e hay ngolngol loggol ko penalty faw petta ɗum hande mate eɗen mbawi wiide hande ko Mbappé barmande mum nde kañum addani France caɗele walla ko France tan e hoore muɗum woni ko dartani e banggue eltugol eltowo mabɓe walla ha no jiiruɗa ɗum eɗen mbawi jaggude hay sinno ɓe gona flop numéro 1 min jaguirtumɓe koɓe kolliri ho wona hono nawtare l'équipe yeeso to mbiɗa ho Mbappé ha barmi ho Mbappé e Griezmann kañumen kala hono Fares ene fetta fof kañumen jogui na wiride haalirede noon kamɓe ɗin noon e ngol woni hoɓe jardani no poti yarude ni ɗum noon waɗi Fares ene jiiruɗa France hikka e euro heni hay sinoyi ha demi final ni presque pettal gadde battiɗingal ngal wona tawe ɓe kolliri ha yimɓe ngam mbawi jaggude mbawi jaggirede flop kono noon ha min flop ma jaggum ɓurɗo mawnude o woni mo Italie goto woni Égypte mboɗo Égypte o a Belgique e Italie aɗa andi Italie joguino raya o gari donc woddoyde hen Belgique o holliri ho e kala sa ƴeewi hoɓe jogui fettoɓe ho équipe ma Lukaku en goni De Bruyne en Trossard en banggue limde yimɓe timmuɓe e banggue pettugol ngol soɓe mbayini hen kamɓe France ɓe goddori an no fewi Fares ene sa rendini hande hoɓe jogui fettoɓe ho a yini hay équipe type mo UEFA yaltini wonde ɓurɓe darade hen ɓe Fares enaɓe nan hen tino ñewodi gowol mabɓe o nde Magna kañum ƴetta ɗum noon tan hollirte wonde tampere ɓe gonno say ko gowol ma woni joueur ɓurɗo hay classement FIFA o ni kamɓe mbeɗe sikki ndewi e Argentine kamɓe goni ɗiɗaɓo addi ɗum noon won wonɓe faranoɓe ɓe garani finalement jiyama ɗum noon hawri seeɗa Moussa an kam mara a weltima e euro sabu mi weltima jafoɗa e saɗa mi weltima e euro par ce que
ko padannomi hen ko ɗum woni ko jimi par ce que nder or antenne miɗa haaldanno e euro e Sadio ne waɓe hono noon Oumar Mamadou Sow en surtout mi wiyannoɓe oɗo euro ala e saago Espagne en tout cas hay so tawi ɓe nawani ɓe goɗɗat hen et puis ko kalmi ko kadi par ce que a ƴeewi Espagne kilo euro fuɗɗi non seulement ɓe nayi trophée o mais aussi ɓe mbawi wadde imposé jeu mabɓe kamɓe nder match mabɓe foof ɓe kolliri koye mabɓe pi ko jingganowo Espagne woni ɗo oɗo joni ɗum kanko e Dieynaba goɗɗodirani no wiyetene demna haalanno Aruna demna haalanno haala joni France sa ƴeewi France eɓe keewi manam wonɓe caggal mabɓe kono est ce que noɓe jaari ni tabitini hoolare ko namdal Espagne no wawi taw heewano walloɓe walla heewano jingganoɓe manam kono kamɓe ɓuuri wadde ko wiyete ko convaincre manam kamɓe ɓuuri hoolnade e par rapport e ko ɓe mbaɗi ko gila e nder fuɗɗode nde sa ƴeewi hakkude mabɓe Allemagne hewɓe cikkano ala ɓe Espagne ma yawtu Allemagne mais à travers ɗum ɗo mabɓe systéme joué noɓe jogori ɗum ni et aussi wawde wadde imposé koɓe noɓe pettirta ni ɓe mbawi ha hande folde Espagne ɓe mbawi ha hande folde ɓe ganduɗa Croatie ɓe mbawi folde Italie ɓe ganduɗa ko joguinoɓe kawguel ngel e euro paltiɗo donc ɗum ɗon fof hollirta tan omo ganduɗa keplowo kipu Espagne o wawi wadde ha hande rendinde fettoɓe ganduɗa non to banggue ko wiyete ko collectif heɓe pamodiri jokkodiral ngal gollidal ngal kono kadi to banggue ha hande goto foof e ɗum ɗo muɗum waɗi hen ko weɗɗa sa ƴetti Lamine Yamal sa ƴetti Nico Williams sa ƴetti omo ganduɗa ko Dani Olmo hande ɓeɗo foof goto men foof par ce que sa ƴeewi contre mabɓe ande o haala yewtere contre mabɓe Angleterre ƴeewi contre mabɓe Angleterre ko seeɗa Angleterre waɗa égalisé donc ɗum ɗon foof ko hunde nde ganduɗa goto mabɓe fof holliri tan a holli hoorema ande ka jingganowo Espagne lawol haalno rewi lawol par ce que sa ƴetti e banggue pettugol kam kamɓe fof ɓe jogui no on kalani haala Angleterre saabu Angleterre ne kañum Angleterre holli mbo rawide a wawa totalmo tan beddeɓe ha gandade mbawɗa hen saabu ɓe garat premiére mi-temps jiiya Angleterre rewa Angleterre noon min mboɗo jaggi tan wona probléme joueur wondi ko probléme elto tampini ɓe no feewi ayi e gaɗano he mais c'est normal saabu sa waɗi won ardinama a wiyama ya suupa a suuɓima addi yimɓe nani ha mbadda ko yiyama rewani lawol sa woppani guitteɗa gila itta kanko no itti hoore makko guila o itta ha jetti trade Alexander ko latéral banggue tan wat o jettaw nana e hakkude e pette mabɓe garani de ha way noon tampini ɓe kala moni foof no fonno wonde ɗo saɗa fara sa ƴeewi darde hakkude Phil Foden e Jude Bellingham après kamɓe koye mabɓe ɓe majju ko ƴuufi ko wiyete ko ƴuufi e nagge ko ɓuuri holliri hoore ewa tedduɓe en gara han kadi haala Copa o saabu euro en jutni hen toonne eɗen mbawi wiide Argentine bonnani ɗaminade fawa noon e mum heeɓi desewal 16 maɓɓal e classement FIFA yaltini kadi holli Argentine heeɗi yeeso refti hen France Espagne ari jonde tatoɓere hay sinno Messi heɓani raaya ɓurɗo wawde lattude bal kam walla ɓurɗo hewde loggi kamɓe fettoɓe Argentine naɓe ɓe keedani caggal en jibaɗo no Lautaro Martinez kanko ɓuuri hewde ko loggi Emiliano Martinez ñande fof waɗa haala makko mbiɗi andi kam Emiliano Martinez Dieynaba ene jeeya e ɓurɓe ɓen renoɓe dakaji ɓurɓe weldema an Dieynaba Colombie ni toon e on banggue hay sinno heɓani desewal eɗen mbawi wiide ene handuno hen James Rodriguez kañum hokkama desewal ɓurɗo wawde lattude holko mbawɗo wiide e haala majjum Ousseyni Tall haali ɗum toon to banggue Copa o wi ko Brésil tan taƴi goddol makko saabu ɗum ɗo faɗano ɗo yiyaka ɗum addani ɗum hande classement FIFA o woni deggodiral ngal ganduɗa FIFA ene waɗa ɗum kañum heedi ko e jonde joyoɓire nde Arouna Déme ene mbawi jaggude Brésil ham ɓettere mawde kono noon yimɓe padano ho min ham mi fadano Brésil ara waɗa moƴƴi goto mo jaggumi wonde fadanoyimo arani kañum waɗano heɓanno compétition woni États-Unis c'est-à-dire États-Unis ren yeehi ha Canada en foof birtima ɗum Canada waɗa jaggude hoye surprise soɓe mbiyata surprise hoye bettere mawde hay goto fadanoɓe ɗo ɓe gari noon ɓe goddoyi hen hay sino haali Argentine e Colombie kañumen ɓuuri hen timmude
koddo battanmi hen tan so tawi so woto no nayoɓe ganduɗa han kolliri koye mumen woni Argentine Colombie o mbatta hen Uruguay e Canada kamɓe nayoɓe noon kamɓe battidi Amérique am aɗa andi fotano tolnode Panama ne libaɓe haɓe donka hankadi wadde qualifié ɓe donki bennude ɓe jalta premier tour o déception banggue organisation noon sono wattino wiyete cartongal bonewal o e mbawi tottede hen saabu ko jiiɗen toon waɗi ñande final aɗa andi so sanno Afrique wonno wiye so enen wonno yanno tan wiye hankadi ɓe hay wadde organisé final mbawa ɗum noon doye duuɓi ɗiɗi Amérique coupe du monde o genna walla o toon watte Mexique Canada ne jeeya hen kono genna walla e pettede Amérique watte so puɗɗonire mo noon yimɓe nan jaggi hakkillaji huulene en foti wadde yimɓe kuula seeɗa wonde ɗo e nden ɗum ma wonan ɓe so pewnita heede ma hawno seeɗa maɓe mbaylu jaɓɓal latinoji yettinne koye maɓe mbaylu jaɓɓal Dieynaba anni hol no yawiri tan saabu eɗen kaani haalde goɗɗum hol yiyande ma e COPA o e banggue fijoɓe ɓe eltoɓe ɓe ñawoɓe ɓe fof dal bon Argentine kam kañum bettani saabu ɗiɗo duuɓi cakkatiɗi kam en jii Argentine darden dari toon nde so woni sa haali to banggue Amérique o noon Amérique latine hakkillaji foof ne jahat e haysono gara e Argentine ne jaaha e Brésil kono ngol ɗo kam Brésil koko wadde bettere Brésil noon ɗiɗo dumunnaji ene woni e caɗele mawɗe no Arouna wi ni min surprise am ko Canada parce que Canada mi faɗanoɓe ɗo mi no keɓe ni e on ɗon niveau kadi mi yi kadi pottitiɗe ɓe mbaɗɗe e koɓe mbaɗi hen ko to banggue Colombie kañum ko guila fuɗɗi ene woni mbaɗi wiyata ko tubaɓe wiyata ko constant aɓe koldiri cagatagal te hay caɗele ɓe ɗumnama caɗele ɗayre tan ko final o final jiguete koɓe tampani Argentine ko ma gasirɗe ko nden Lautaro Martinez naani bio to banggue organisation kam final o sa ƴeewi waktude dirtineɗo ñanen ɓe jooɗi mbeɗa faɗa ko Aluseni wallanno kam wiyam ko dirtina mbeɗa wiya mata wadde poti tan kan min wadde téléphone am moƴƴani maro ɗum kam hande go meeɗi yiyede eywa tedduɓe en payane toɓɓere wonde tedduɓe haala fijoji mawɗi adunaru kaleten saabu ɗin fijoji ma mbat hikka to Paris ko heddi hen natti hewde Moussa Oumar Bari so li no mbiɗani ko heddi hen ɗum wayno natti hewde koye nder aljuma paɗo ɗum fuɗɗoto toon to Paris la mort de leydi Francie e nder ɗum to banggue Afrique e fijoji Jeux olympique ene wayno puɗɗane nder yonde hewɓe ne pada hen sa ƴetti toon to leydi Mali ene wayno omo ganduɗa ko Fatoumata Marine Camara mo ganduɗa koye boxe o dillata homo fada toon to leydi Francie e nder ɗum noon hewɓe ene wayno ene ɗamini kanko ɗo suka debbo ma o artir dese e toon to leydi Mali walla mbiyen desewal toon to leydi Mali saabu golle ɗe waɗi kono ko toon to leydi Guinée kippu mabɓe lato ballon sukaɓe ɓe jottaki duuɓi 23 ene wayno eɗen gandi ɓenne kadi tawtorama ɗum ko caggal nde ɓe polnoɓe ɓe ganduɗa ko Indonésie siftinorde noon Guinée wayri tawtorede olympique Jeux olympique ko hitande 1997 woni 1968 kono ko Burkina Faso eɗen gandi toon kadi athlète en joyo nana pada e nder ngoɗo folotiro tawino e mabɓe omo ganduɗa ko Igor Fabrice Zango mo ganduɗa ko gollo walla dillo ko fati saut en longueur kam nen homo fada no fewi Aissatou e oɗo alhaali baɗowo e oɗo aljuma paɗo toon to leydi Francie ko wona ɗum ko e nder leydi men Sénégal fodde fijoɓe sappo e go'o ene wayno tawi ene pada e nder toon to Francie tawino e mabɓe omo ganduɗa ko Louise François Mendy mo ganduɗa keɓɗo ha hande dese laabi ɗiɗi ɗo e nder leyɗele men Afrique Côte d'Ivoire ene wayno fijoɓe sappo e tato tawi koye nder fannuji nayyi certuɗi woni 4 discipline kono ko to banggue oto banggue e nder leyɗele Afrique koto Kenya omo ganduɗa ko Eliud Kipchoge mo ganduɗa kemnoɗo dese hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom toon to Rio kono kadi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas toon to Tokyo ene wayno jarateɗo duuɓi 33 kankone hombo fada no fewi ene wayno e ngoɗo fijo o Jeux olympique toon to Paris. Moussa Oumar Bari a jarama fadaɓe e ngo fijo ene heewi e banggue Afrique naaɓe eɗen mbawi wiide wonɓe limti ɗo woɗɓe ewa ene faɗa sabu sen mbi e ɓeydatene banggue sa wiyeti wiyete discipline collective o min woto sikkino en poti hoppude hakkille équipe basket Soudan du Sud sabu hanki jamma on ji seeɗa tan ɓe liba Amérique yimɓe noon jagguno ko États-Unis Dream Team jogi hay goto wana ɗumen haydara
hande presque gasinde hande en américain ɓe garti ketti yeeso ren james nani pañe nanoɗo 101 100 ham e poti woppede hakkille banggue football o ne équipe aji afrique jaadi ɗi poti sikkina mbawi wodde kullito o limi guiné mali maroc e égypte e banggue rewɓe haadi nigéria ne no wawi woda ko holliri toon hoorema hay bange fuku koyngel ngel haali ɗum guiné hawri heccankide e vendredi woni aljuma e argentine kawdiral cehilagu ko kamɓe pooli argentine loggol gotol goɗɗum ne afrique kam sen haali haala fijoji mawɗi adunaru eɗen pada kadi ko wayno leyɗele mbaɗe no kenya ko wayno leyɗele afrique du sud voilà afrique du sud ɓenne ene kewi faɗede kono minen kam ko ɓuuri ɓadade min woni leyɗele afrique hirnangue ono holno jirɗon mate oɗon ɗamini leyɗe men ɗe wooda ko keeɓi to ɗi fijoji saabu en kaali kadi ɗe ñalaɗe walla jonte ha e lebbi cakkitiɗi ɗi caɗele teskanomo ɗo e sénégal ɓe kaalino wonde ballal kangal ngal ɓe keɓani leyɗele goɗɗe ko noon woniri tan ene wayno leyɗele afrique ne kewi caɗele banggue fijoji mawɗi adunaru Dieynaba Sow ko soɓe ballitama sa ƴeewi hande sénégal ko wayno louis françois mendy kankone hayso woni mondial jiidani e afrique kono kam ko neɗɗo mo ganduɗa holliri hoore mum ɓaade ko kanko joguiɗen ɓurɗo labtude kam sen sa waɗi neɗɗo yakare foof kadi wooda ko baddanɗamo hen jomum wallite heble ha wawa dañi noon kadi e leyɗele goɗɗe ɓe ganduɗa kadi ene mbawi wodde ko gartiri par ce que ɗum ɗon waɗata jomum encouragé ɓeydate muɗum fulla ha wawa nawde drapeau muɗum dow sabu wayade kala sahaɗa tampa aɗa wiye ko sénégalais walla ko guinéen walla ko malien aɗa mawnino inde leydi ndi tawa an leydi ndi haydara wallitani ɗon ɗon kadi ko caɗele wadde foof balliten athlète uji meɗen ha ɓe wawa koɓe gartiri e nder dunde nde woda koɓe gartiri e nder duude nde tedduɓe meɗe hanno hokkirde kabaru fukko jungo ɗo e sénégal saabu aset hanki tan diɗɗal fukko jungo sénégal rewɓe e worɓe foof e piiji ko yowiti ko innirte coupe maire e banggue rewɓe ɓe noon ko ASC ville de dakar kañum heeɓi kaw e banggue worɓe ɓe ko duk Ibrahima Niang yihanino en hon kono yihanino en toon kono waktu o koko tonguen tedduɓe en gartat tan e alhaali fijoji walla mbiyen adodiral puccel jamdi jaafa ɗon adodiral puccel jamdi baɗoji o saaha to france walla mbiyen tour de france tan fuɗɗima italie nana fayi to france ene jeeha e fadaɓe hannde ɓi érythrée o biñam jirmen e ngal adodiral hawnaki kadi walla mbiyen o waɗi hen ko mantini ene jeeya e fadaɓe e fijoji mawɗi adunaru ɗo tedduɓe haade en sertude en kalat haala sippiro hakkude Balla Gaye 2 e Tapha Tine sabu alet hannde de ɓe ɗiɗo ene kaani sippirde min kam jinggantumi ko Moussa Bari holmo jingganta miɗo jigganami ko Tapha Tine hiwol ko waɗi Tapha Tine kam dal ɓurmi hoolade sabu aɗa anndi so neɗɗo fiimo e go'o on kawrti dawal ɗimmal haɗa jogii fartanŋe wawde yoɓtade wadde ɓurmi sikkude tan ma fiitede kadi rento boyguejo wawi ɓurmi sikkude tan ma o yoɓta ngol ɗo kam o wasa hokkude fartanŋe Balla Gaye watta ko wanno aɗa anndi ɓe mbi so neɗɗo waɗi watti tan firti koko wawi wadde noon yo sala Balla Gaye wawa ɗum e ngol ɗo mi sikki hay monsieur Deme wasa koye min o woni min ham mi hay goto wondani hay goto a wondani kono professeur Sahir Thiamino ko mon so borom duma bawɗo fotani fi mbi kala bawɗo e fi balle kam seeɗe min kam so haalde gonga gonami ko Balla Gaye cikkuɗo no mo wawi hawde noon mbeɗe huuli seeɗe anno kalirta ni na hulɗiri ka kulɗo no mborma hulirni omo pari de ham sa yimo tan andi o pari kono noon ha lamba hay goto wa kamɓe fof ɓe jogui expérience eɓe tollodiri seeɗa banggue doole o gañatmi ko jalede an mbermama mbira Balla Gaye wonno ho natti wonde ɗum sono caggal duuɓi 5 walla 6 walla duuɓi 10 caggal nde mo fiita Tapha Tine adi nde so nden wonno kulol watta saabu nden hami hoto gandu
anduno bawgal makko arata no fiyo ya hoto joni noon woto te kadi sikki tafatine o sorena ko fiyero hoto ta yingal natal ngal jinomi kono woto sikki tan kanko foola jaɓɓiɗe kanko jogori foola ayo kanko Balla Gaye yo Allah wat minam ɗum wat kanko man mi favori ɓe noon tafatin ko nappi ko hulɓini ɓe tafatin hen sahaji no ɓurtini seeɗa So sa ane teyani. banggue sport a teyani tan noon sa rena heewi a hoodata heewel ma eywa ɗum noon won heɗiyanke goto kaɗa omi hollirde holto keedmi hoɗomi heedan Sénégal hoɗomi heedan hay goto ɗum noon heɗiyankoɓe on jettami heɗogol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Dieynaba Sow Arouna Déme hay Moussa Oumar Bari kanko noon hokkaton aadi alet arore yewtere wonde